Musidɓe yiɗɓe, on jaaraama. Haray hannde kadi en arti fii e piihun kesum. Haray noon hannde noon ko arɗen addorɗen kon, ko innetee kon ko ɓooyɗon nande hiɓe haala kon ka meɗen. Wo ko fina, faama, faamina, nafay en. Ko kun ɗon piihun addeten hannde, yahen tawoyen musidɓe men ɓen. Lanndoɗen ɓe e fii jiɓiliɓi hiɗen heɓi ɗo. Woodi musidɗo men arɗo holli tampere makko nden, nambara makko on, ɓillaare makko nden. Ndaaren noon si tawii ɓee musidɓe men wonɓe ɗo, woni haalpulaarɓe ɓen, haalayɓe pulaar ɓen, si tawii ɓe waaway anndude ko honno ɓe waaway jonnude feere fii ittugol on jiɓiliɓi ɗon. Si tawii noon ɓe anndaali, haray mi accu e ley. On waawi winndoyde, falton en. Ɓay musidɗo men on, himo sonji en. Donc, si ɗon faala anndude ko feewonno ko feƴƴata kon, jokkee lan. Musidɗo, on jaaraama. Tan alaa e mooɗon. Musidɗo, a jaaraama. Innde nden? Min ko Amadou Sow. Ko honto e ka meɗen? Min ko Kindiya. Ah, min kadi ko Ibra. Honto e ka men? Kindiya. Min kay ko Hamidou Ba, ko Dalaba jeyaami, ko Kindiya jibinaa min janndi. Awo, yiɗo hannde ko ɓe Kindiya tun tawɗen ka mojobere meɗen ɗo. Donc, hara en adoray ɓee ɗo. Lanndal ngal, hannde musidɓe meɗen addi ɗo jiɓiliɓi. Ko musidɗo meɗen gooto addi e nder nambaraaji makko, e nder aande makko. Mi lanndoo, mi ndaara onon kadi ko honɗum woni hakkil mooɗon e muuɗum. Donc, hara naniron non ko ɓe Kindiya. Hannde noon ɗo ko kesum arɗen tawɗe yimɓe tato ɓe fof ɓe Kindiya. Hatta si ɓe Kindiya ɓe nder toon, hara kadi ɓe salminaama. Ah, Kindiya raw salminaama. Awa, on nanii ka. Donc, on to, ko on fof ko e honno, ko e nder nokkuure gootere, nder saare wootere nde woni ka mooɗon, ka ko honɗum woni quartier ji mon ni, ɓay ko noon siforta fii en faamodir? Oh, min ko Gaar. Min ko Kindiya, oɗo ko miñiraawo an, ko pettit an. Awa. An ko? Non, min ko Koliya woni ka, min Koliya. Ko, ya. Ok, musidɓe. Awa, haray annde o musidɗo meɗen ɗo woni. Fande histoire fii jiwo gooto. On noon jiwo anndanɗaa hoore ma, mawɓe jombuno mo. O heɓani mawɓe ɓen jiwo, o heɓani mawɓe ɓen paykun gootum. Tawi noon ɓen mawɓe, hiɓe marno suka yaltunooɗo safari, woni yahunooɗo aventure. Ok, habana min mo. Eyo. Ok. Jooni noon ɓe immike ɓay tigi tigi fuɗɗike sattude. Ɓay noon on noon jiwo noon o wondi e mawɓe ɓen, o seedi e maɓɓe e hoore ko diina Islam kan inni. Tawi noon on jiwo on joganii mawɓe ɓen paykun gootum. Ok. Kan kadi noon o yalti safari. E nder on safari makko, o fottoyi on ɓiɗɗo ɓen mawɓe ɗon. E nder safari noon ɓe yiidi, ɓe yewti, ɓe weldi, ɓe jombindiri. Ɓay noon ɓe jombindiri e nder wondigal maɓɓe ngal, ɓe heɓidi ɓiɗɗo gooto. Ɓay noon ɓe heɓidi ɓiɗɗo, Allah waɗi hiɗen anndi safari ko weli wo kono ka ma ɓuri welde. Ka. Ñande goo ɓe immoyi ɓe arti ka maɓɓe. Ɓay noon yaha ɓe hewtiti, suka on inni, "Banndal lan faala ma naɓude ka an, yi'a ka an, annda ko honto mi jibina." Ɓe yehi haa ɓe ari ka ɓaawo hoggo. Jiwo on inni mo, "A, min de ko e nder ngo hoggo ɗo mi jombano." O inni, "A, awa ɗum ɗon ko buy non." Ko ɓe yahata e nder mum, suka on sappini mo, inni, "A, ɓe mawɓe ɗa ko ɓe woni baaben on." Jiwo on dari ŋalɗi. O lanndi mo ko honɗum waɗi. Suka on inni mo, on no jiwo on inni mo, "A, min de ko ɓe ɗo wonno moodi an. Kun paykun kun hayntoɗa no doga ɗa, ko kun ɗo wonno ɓiɗɗo an mo mi jogodino e maɓɓe ɗon." On suka ɗon non o lanndi, ko honno o gerdata? Onon si ko onon, ko honno gerdoton? Ko honɗum e feere jonnirton? Adoron e ma an. Ah, ma questa domanda è interessante, eh. Ah, ko honɗum e haala non? Alors, min, selon moi, alors, min, selon moi, no mirno wano on question ma ɗon, on jiɓiliɓi ɗon. Min, si ko min, parce que mo be avis mum, mais min avis an on. Donc, so tawi mi jinkun, déjà, ko ɓen an ɓe seedino. Ɓe seedi. Donc, min makko min jombindiri, mi anndano déjà, kanko e ɓen an hari ɓe jombindiri. Ko non woniri? Déjà, non, na mi falja, donc mi annda hari. Hiɗa hooli a falja? Si, haray mi falja, parce que mi annda hari déjà. A faami, déjà no waɗi. So tawi jinkun no heɗi ɗo Allah heɗi jinkun, wata selugol mo sabu non. Ne. Min on selon moi ko avis an on non, mais mo be avis mum, donc, min avis an on, min sila heɗi jinkun mo heɗi la, mi selata mo sabu ɗum. Ok. Donc, haray ɓen an ko ex makko haray. Ok, ella ala o nani wo ben makko, haray ko ex makko. Donc, jooni feƴƴa hettiɓe on to mi artana e mo. An ko honɗum wiɗa? An si ko an ko honno ƴettitirta o nambara ɗum? Ah, min si tawi hawri de, ɗum non hawri e an. Solution ɗo fof kon wata ko waɗugol, c'est-à-dire ko selugol debbo on direct. Sabu honɗum? Sabu, sabannde ma, parce que man ko piiwun teddukun non mawɗo. A wata wondugol e honno e wondunooɗo e baaben ma? E ben ma. Joganiiɗo ɓe ɓiɗɗo. Joganiiɗo ɓe ɓiɗɗo. Hara kadi mo jogani ma ɓiɗɗo. Hara mo jogitani ma ɓiɗɗo. Ɗum non, ɗum non o min mi wata ɗum non. Parce que man deɗen taw hay siko c'est-à-dire hay sa yimo taw, hay sa yimo partir de un jour ɗon, sa yimo, ko ben ma direct anditata, inna, ah, ja kanko wonduno e ben an. Haray mawɓe ɓen duulike no ɗon. Non, min an kadi ara a duuloɗa. Non, min on ɗon, ɗum ɗon mi watta ɗum ɗon. Lam préféré ko mi yiɗi debbo, ko mi yiɗi mo, mi sela e mo. Joni an kadi mi arta e kama. Ok. An ko honɗum wiɗa? E on na, on jibi libi ɗon. Ara tigi tigi min on, mi jogitaaki ɗo haala ɗuuɗuka quoi, parce que ko programme non mo anndanɗa hoore ma e ko go'o ɗuuɗata waɗde ka men. Hay si waɗay ɗuuɗa, a faami. Ko solution ji non ɗi anndanɗa hoore ma e, bon, min o mi alaa solution majji. An on alaa solution. Ok. An wiɗa, an a selay jiwo on. Ka, jooni non on jiwo ɗon, si en ndaari ka senngo diina e ka senngo naamu, o wi'aama, o waɗaama, himo yiɗuma. Hiɗa anndi non si a selii mo haray ɗa marani mo bakkatu. Ɗon, on parti ɗon, min lam préféré ƴettugol habbo lam bakkatuuji ɗin, kono kan hersa ɗon mawɗo, accu, ɗum ɗon ko no hersini mawɗo, min ɗon la waawama innugol. Haray ɗa wakkilani yeddugol Allah, no, ɗon la waawama jama on. No, habbo la, min, no, habbo la, min la waawama innugol ɗon. Ɗon Allah walan ɗon, no waawama yaafago, ɓay, parce que man ko piiwum ko waɗɗa a tewaaki, a annda, ko ɗaɓɓe, ko honno, ko aventure ɗum fotti, min fotti, est-ce que ɗa faamude ko ma wiide ko? Donc, on parti ɗon, Allah walan ɗon, no waawama yaafagol. Kala ko waɗɗa, sa anndi a tewaaki, Allah walan ɗon, no waawama yaafagol ɗum. Awa, ko musidɗo men mo Kindiyanko. Donc, min on kam, min mi wata continugo o relation, honno, on relation ɗon. Awa, ko honno an wiɗa? Condition gooto mi tawtiri Amadou ɗo quoi. E, o waaway wondude e makko huunde wootere. Tawa haray ko min muñño e nder saare kala ka ben amen wuurata. Parce que a wondude e ben ma, nokku gootum, galle goote. E ɓeyngu ma mo anndunoɗa honno e nantelan e, mo anndunoɗa honno e nantelan e, attinoke jombidugol e baaben ma, donc haray a wata vivitugol e maɓɓe, donc haray selon moi, si tawi hawri ko ma tun wonda e makko, parce que fewndo ko jombindirno ɗon, a anndano déjà ben ma resino mo, kan kadi o anndano déjà ko a ɓiɗɗo ɓen ɓe o resindirno e mum. Haray ko min mi wiyata, si a waaway vivitugol e makko, haray ko a yaltu nden saare ɗon. Ok, an ko ɗum wiɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. An wiɗa an, si tawi hiɗa yiɗi mo, on luttiday. Si tawi na yiɗi mo, himo yiɗuma, on luttiday. An a waaway muññaade on debbo ɗon fina yi'a, waaloda e on ɗon, annda baaben ma rewino ɗon feƴƴi. An kadi hiɗa rewde ɗon. Bimbi wonay ɗon ittude ko e joɗɗo ɗon e honno e miran gooto. Hara paykun jooɗi kun ɗa kun, ko miññiraawo ma. O jooɗiɗo ɗa ko ɓiɗɗo ma. A waaway feƴƴinde ɗum ɗon. Alors, problème on, ke, innaka obligatoire sa an e makko so on wonditi, soi-disant que an e famille mo on fof wonde, ɗa ƴettugol jiwo on. Parce que onon déjà ko on aroɓe to déjà fii congé hiwragol famille on, hollidamo famille on. Hiɗo a hiwrondirgol e famille on, yiltoɗa hoota. Mawɗo, min ko yimɓe ɓen o watta kon. Haaju ma ala. Haaju an ala e mum. Lam préféré hersa kan, di selugol jiwon kun, kun mi hiɗi e hiɗuɗo lan. Donc, min lam préféré hersa kan di selugol jiwon kun. Ko point an on non, non kam mi sanjata kam maayi. Ok. Kono non min on ɗon, min on parti ɗon mawɗo. Hersa kan, c'est-à-dire a wawata. Min mi wawata, min on ɓay parce que man ko hersa heddoto ko kanon pour tout bon. Min mi wawata finugol bimbi, mi fonda e debbo. Mawɗo, mi tawa oɗon hara. Baabe ma duuli keno ɗo, an kadi a rewa. Awa, musidɓe yiɓɓe, haray hannde ko ɗum ɗo woni aranun ko tawɗen ɓe Kindiyaɓe tato mo be maɓɓe noon jonniri hakkille maɓɓe kin. Haray onon kadi miɗo jenti yon jonnir pehe mon ɗen ka nder commentaire, jattaade e balɗo e yewte kadi fii mum kadi ɓurten ɓeydondirde. Haray no lanndal ngal noon fii laɓɓintingol on. Ko o jiwo wonɗo annda hoore ma jombanooɗo, mawɓe ɓen jombi mo, heɓide e mawɓe ɓen ɓiɗɗo. To en noon mawɓe no marno ɓiɗɗo wonɗo e safari, woni aventure. O yalti noon e nder mum, o fotti e on noon suka, ɓe jombindiri, o heɓani on suka ɗon ɓiɗɗo. Jooni noon ɓe artoyno, ñande ɓe artoyno, ɓe imo ɓe yaha ka Fuuta fii hiroygol mawɓe ɓen. Jooni noon on suka noon o tawe, o wona e on nambara ɗon. Onon si ko onon, ko honno gerdoton? On selay, o wonday e makko, on accay mawɓe ɓen. Ɓee ɗoo sukaaɓe tato musidɓe men ɗoo, ɓe haali mo ɓe maɓɓe hakkille maɓɓe kin. Hatta ɗo waawi sifa ɗon noon kadi, ko honɗum woni hakkille mon e o jiɓi liɓi ɗoo? Haray ɗen jentondiri. Jooni menen gaddo menen heɗi ko hiɗi kon seletaake. Peace and love, man.